assalamu alaikum bandiraɓe, assalamu alaikum yeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV. On calminama, on jurama, on ñagama duwa, on neldama duwa. En calmini fof, en juurima fof, hilifaɓe diine, hilifaɓe aada, kamɓe fof en calminiɓe, en juurimaɓe. Kadi en jetti nene, en jetti baba, en jetti sababuji men kala. Mawɗo Abou Samba Diop, Daouda Moussa Dia, Baba Hamad, Sohna Lela Ndiaye, hay goto mabɓe heɗata hen caggal. Jetten Allah, jettenen ɓe Allah no fewi no fewi no fewi, tawnoɗo eɗen gandi aɓe jagge golle ɗe no hannirta ni. Jetten ɓe ɓe ganduɗa kamɓe gone diaspora o no hannirta ni. Yeeɓiyankoɓe men kala ɗo e leydi nder Sénégal, leydi Mauritanie e leydi Gambie. Taw noon ma wona kerol enen fof jiidi yumma e baba, en calminiɓe, en juurimaɓe no hannirta ni. Kadi hande woni ni en weltare no fewi joddade e gorko pullo machallah payidinɗo kadi mo ganduɗa kadi ko leñol fulɓe fof heptini. Omo ganduɗa konko woni Ousmane SAAW, gorko mo jaaba dengle. En beltinimama no fewi taw noon hande eɗen gandi ko konko woni koɗo meɗen tigui rigui. Eɗen mbiyamo bisimilla makko e nder rendo fulɓe, eɗen mbiya bisimilla makko e nder Piindi TV, eɗen mbiyamo bisimilla makko e nder ɓesgu makko no hannirta ni. Yajanta en so wona ruttade to makko to, dokken mo konngol o salmodira e bandiraɓe. Ousmane SAAW a salminama no fewi salminama needi kuccira e bandiraɓe calminaɓe. Taw noon eɗen gandi ɓiɓɓe fulɓe ɓe tigui rigui aɓe keptinma e nder renndo ngo no hannirta ni. Ousmane bisimilla ma. Allah jarama, a jarama Raki banam debbo mo wona bandi debbo. Mi weltanimama no fewi, mbiɗa wiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E weeyo Piindi TV mi salmini dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe fof, mi salmini responsable uji Piindi TV fof e kuuɓal, mi salmini halifaɓe diine, halifaɓe aada. Ko weltare tan vraiment ardemi ɗo hande e huccidema e jogadadema yewtere, ɗum ɗon vraiment ko beelama mawɗo e yam. Donc sa noddi kam hande ɗo e nder Piindi TV, kala ko mbawnomi jaggude mi woppat mi ara mi huccidira e ɓiɓɓe Fuutankoɓe, ɓiɓɓe Sénégal naaɓe, mbawen wadde yewtere taw ko yewtere naftortoɗo yimɓe. Ɗum noon Allah jarama, a jarama e dow invitation mbaɗanɗa kam o. Allah jarama, a jarama gorko mo jaaba dengle Ousmane SAAW. Min beltinimama no fewi kadi yeɓoɓeɓe machallah kamɓe ɗen moɓe belto. Eɗen gandi ko tigui rigui ko ɓiɗɗo pullo baɗɗo fayida no fewi. Ɓiɗɗo pullo mo ganduɗa dariɗo darde tinde, daraniɗo pelle pour ɓamtude PULAAR, daraniɗo ha yaɓane e nder ko wiyete ko dawrugol. Ene dari toon darde tinde. Hande eɗen mbawi widemo ko responsable politique e nder mouvement Samba Kane. On waɗa hen golle mantinde. Kadi wondeɓe kamɓe fof caggal ADD, hono mo ganduɗa konko woni ministre men, ministre département Podor walla ministre Sénégal fof, hono monsieur Abdoulaye Daouda Diallo. De passage min calmini ɗon hono jinnaɗo men Dia Mamoudou Dia, conseil départemental mo Podor. Tawno ɗen gandi ko jinnaɗo men kadi ko baɗɗo golle payidinde no fewi kamɓe fof jettenɓe jarneɓe no hannirta ni. So tawi en calminiɓe kamɓe fof, min ƴettu konngol kadi duttinen o mo ganduɗa konko woni Ousmane SAAW. Konko ɓe mbima dahaɗo laaɓa janggo, ko laaɓaɗen département o fof eɗen gandi konkone omo laaɓa ɗum no fewi o wawa salminde responsable uji makko no hannirta ni. Ousmane calmina responsable uji ma fof, mbawen artude e ko wiyete ko yewtere meɗen e nder toɓɓere meɗen machallah. Allah jarama, a jarama Raki. Wonani kam beelama no fewi nde janɗa e oɗo gorko jontaɗo jonade tonnire saaha muɗum hono monsieur Samba Kane, responsable politique jaaba commune mo Mbolo Birane. Hande woni caggal ministre Abdoulaye Daouda Diallo ADD. Eɗen noon eɗen mbiya Ousmane SAAW jeeyato jaaba degle commune mo Mbolo Birane. Noon calminirten tout le responsable politique wonɓe hande e nder département Podor, particulièrement e nder commune mo Mbolo Birane mo jeeyaɓe. Donc sen mbi hande nder département Podor gadortoɗen ko ministre Abdoulaye Daouda Diallo, ministre des finances et du budget, konko woni hande coordinateur département Podor. Donc enen fof eɗen gandi tuggatma jeeyirba ha jaaba ko Ablaye waɗi ɗum, Ablaye jeeyi ɗum. Te eɗen fof eɗen gandi e nder département Podor ko Ablaye golli ɗon, ko Ablaye liggi ɗon. En calminimo de passage
eɗen ñagonomo Allah subhanahu wa taala confiance mo son excellence président Macky Sall rokkimo eɗen ñagonomo Allah so tawi président ummimo ɗo yaato konko jottoto woni président de la république du sénégal yo Allah waɗamo ɗum ɗon amin donc so tawi en gummima e ministre paaɗen koye kaladio Abdoulaye Elimane Kaladio ko musidɗo meɗen wonno yo Allah ɓuɓanmo to woni to yo Allah yurmomo yaafomo Allah harnomo aljanna par ce que enen fof eɗen ganduno e gurdam Abdoulaye Elimane Kaladio ko neɗɗo développement wonno par ce que mbiɗa wawi wiide ko Afrique fof woyimo wona Fuuta tan woyimo mbiɗa wawi wiide ko Afrique fof woyimo par ce que duttugol Abdoulaye Elimane Kaladio betti yimɓe heewɓe te kadi waɗi sok yimɓe heewɓe ɗum tawi ko ni tan wawata yarude par ce que eɗen gandi hande Abdoulaye Elimane Kaladio hande no wawno e nder département Podor wondemo julɗo wondemo l'homme social wawdemo wallude hande enen fof hande jaara Abdoulaye Elimane Kaladio yo Allah ɓuɓan to wonto noon calminirten baabi meɗen sehil meɗen woni Olion enen fof sen mbi président conseil départemental eɗen gandi ko goto woni Dia Mamoudou tigi ko jinnaɗo meɗen ko sehil meɗen ko kalduɗe meɗen te kadi sen mbi Dia Mamoudou en limorat Abdourahmani Kane tigi woni bras droit makko par ce que kala to jiiɗa Dia Mamoudou a yiyat ɗon Abdourahmani Kane kala to jiiɗa Abdourahmani Kane a yiyat ɗon Dia Mamoudou ɗum noon eɗen calminoma de passage konkone ko mawɗo nafoore mere eɗen ñagonomo Allah subhanahu wa taala yo Allah junno gurdam makko voilà yo Allah junno gurdam makko par ce que aussi omo jogui corse e nder Diaba Dekle no feewi hono président conseil départemental Mamou Dia donc so tawi en gummima toon en calmini tous les responsables politiques wonɓe e nder département Podor en calmini monsieur le maire de commune de Mbol Birane hono monsieur Doro Mbaye ganda guila Allah waɗimo e nder commune he omo waɗa toon golle ɗe ganduɗa ko golle paydinde mo commune o foof heftini mo département o foof heftini donc en calmini aussi tous les responsables wonɓe toon ɓe ha monsieur le maire Mamadou Sall en docteur Kalidou Samba Ly en yo Allah Baba Ly en yo Allah Hamdi Thielo en yo Allah Boubacar Demba Ba en kam fof ɓe calminama ɓe juurama ɓe beltanama particulièrement et mon grand frère particulièrement monsieur Samba Kane merci Ousmane SAAW weltanama no feewi hande noon toɓɓere meɗen par ce que mbiɗen Goobe Jiile Goobe TV e kala saaha woda ɗo naati hande noon natten koye actualité noon sen mbi ɗum hande en mbawa gaga yaltude ko wiyete ko kewi ɗo ene hande e nder leydi Sénégal ko jiiɗen ko ganduɗa en jiiɗum hande yimɓeɓe wonɓe ɓornade wutte dawriyanke mo ganduɗa hoore ma aɗa foti rokkude un bon exemple jaaha e ko wiyete ko e suudu sarɗiji jaaha aɗa fiindire jaaha kadi aɗa sekodire comci est ce que onon sukaɓe aroɓe ɓe ganduɗa oɗon ndewe e koyɗe mabɓe walla oɗon timto e mabɓe est ce que ɗum ɗon ko bon exemple en tant que ɓornide wutte dawriyanke par ce que mbiɗen ko kaleten ko caɗele rendo ngo te ɗum ɗo kadi ene jeeya kadi e caɗele rendo ngo kadi naate e nder rendo ngo hande hay goto anda hay goto so tawi a ɓorni wutte dawriyanke tan yimɓeɓe natti andude an holto jeeɗa walla an holto ummiɗa yimɓeɓe fof poti mon fof hankkadi potal waɗi mon fof ko wela wiide neɗo horma ala hormo eggi est ce que hande yontani ononne kadi ƴewɗon koye moɗon ƴewonɗo pawɗon koyɗe moon par ce que hande hay goto yonnani ko kewi ɗo henne ko Allah jarama a jarama Raky nden toɓɓere ko toɓɓere wonde fayida par ce que hande en jii hande e nder leydi Sénégal surtout ma hanki ko kewi hanki assemblée nationale par ce que ko kewi hanki assemblée nationale hande titotoɓe hande ko dibiteji hande pota wadde comporté no mbaɗiri hanki comporté e nder assemblée nationale to ganda aduna Allah fof nani yaɓa ɗumen par ce que hande politique ko jokka jokki on gonat ɗo tan son gayni woɗɓe gara ɗum noon woɗɓe ariyoɓe onon poti jogade exemple pour sukaɓe woɗɓe ariyoɓe pour wawa yebde on wawa ñembude on donc ɗum ɗon foof ko min e yiyandam tan ɗum ɗon foof ko haɓanade mo Allah fawiɗo o hono président Macky Sall te mo Allah jingani noon tampani on tampani te président Macky Sall ko Allah jingani ɗum wondi koye Allah donc mo khalifaɓe diine e seremɓe fof wondi donc président Macky Sall wondi koye duwaw te kadi liggotoɗo
liggotoɗo moƴƴi ko wiyede waw goor rokke courage no liggori kono enen fof enen gandi hande leydi Sénégal to président itti leydi ndi e to addi leydi ndi ɗo hande enen fof enen gandi hande leydi ndi changé no fewi te leydi ndi kadi o liggima leydi ndi donc ko kewi hanki ensemble ko vraiment minen sukaɓe de min jonnaki ɗum ɗon vraiment min jonnaki ɗum ɗon par ce que fonnoɓe hande darade ina poɗono leydi iɗi jiiɗi wonde ardade leydi hande so tawi darima hande assemblée national ina mbaɗa ɗeɗo gueɗe hande ɗum ɗo ko gueɗe cofɗe minen ɗo min gandi ɗum ɗo vraiment min jonnani ɗumen par ce que mi watta cité inde darade ɓe e dow taaɓe helde ga micro ji ɗum ɗon ko hunde nde hay goto yonnani to ɗum ɗon ne kadi soɓe lelima jamma ɓe jeeɓi ɗiɗon vidéo ji est ce que ɓe mbi kamɓe mbaɗatno ɗum ɗon ɗum ɗon neɗɗo kala ko mbawɗa wadde aduna wat feere gartata hakkille hoorema laamu ko Allah rokkata ayi mo Allah waɗi ɗo ko Allah waɗi ɗum ɗo ko Allah kadi ittata ɗum ɗo wona bani adama ittata ɗum ɗo ko Allah ittata ɗum ɗo ɗum noon jaɓen ko Allah subhanahu wa taala ko waɗi gonden e ko Allah subhanahu wa taala waɗi voilà ɗum noon mbiɗa min kam wax dëgg fa yalla mi yonnani ɗum te kadi mi yadani hen eyi mi yadani hen te mi yonnani ɗum kono noon tigui ala fof jonniɗo ɗeɗon gueɗe saabu ko gueɗe kamtorinɗe enen wonko gandire ɗen wiya Sénégal c'est le pays de la teranga so tawi noon wiyama c'est le pays de la teranga mbiɗa sikki moni foof ene foti timtade ko mawɓe goppunoɗo ene ko so tawi wiyama hande 14e législative wayini hen est ce que yonta garowo lees o ɓurata bonde ɗum ɗon hande mesure aji ene poti ƴettede hen ɗen mesure aji ɗi ganduɗa taw ko baɗi sévère e fewde e ɓeɗon ɓe ganduɗa ko kamɓe totta ɗiɗon leppi yo jaran jomumen ni waɗede sanctionné par ce que wonko ganduɗa hoorema so woppama ɗen reɓa tan ene wawi bonnude leydi ndi imagine hanki ko kewi ko hanki ko jiiɗen ko hanki ko Allah holli en e oɗo ayawa habrirde ko jiiɗen hen ko est ce que ɗum ɗon hande sukaɓe meɗen janggo e jaam est ce que jang an sahma jogo courage janggo e jaam wiide min de mbeɗa forano lefol ha nangam ha saba nangam o par ce que a hulat ko woni e nder dingaral ngal ko foof ɗum ɗon noon yonti mawɗo leydi ndi ƴetta hen kuugal les responsables aussi kamɓe il faut kamɓene ɓe dokka bon exemple saabu so tawi on mbiyama ko onone kadi ko onon gardi il faut kadi onon kadi mbawon jañode becce mon fof wawa hejji hen par ce que ko yiya ɗo henne ko hay goto wawi wiide ko oɗo clan tan goppa heddiɓeɓe saabu kamɓe fof joni yimɓe fof ne mbawi waddude e même sac mbiya kamɓe fof koɓe gotum te kadi holliri kadi kamɓe ɓurni wutte dawriyankoɓe fof kamɓe fof koɓe gotum par ce que sa wi o tan a woppi goɗɗo o way tan ka kettuɗo banggue goto ka jingguɗo te mbe sikki enen gonani ɗo pour jingande hay goto gonen ɗo tan ko pour leydi Sénégal gonen ɗo ko pour développement par ce que enen dilleten koye développement dilleten koye ɓamtare à chaque fois jiiɗeten ko ɓamtade surtout ko faate e leñol men yen ɓeyɗo ɓamtade ɗum ɗo ko provocation yimɓeɓe yo ndentu ɗum surtout wadde wasi e sukaɓeɓe holko kalata e ɗum ɗon bon a jarama no fewi Raky par ce que mi sikki gadorɗa ko Sénégal ko pays de la teranga ɗum ha joni Allah ne waɗi ɗum ɗo e nder leydi he pays de la teranga nan ɗo kono min ko mbiyanmi tan e yimɓe wajiɓe min kam mbiyanmi wajiɓe président Macky Sall ko président tous les Sénégalais o laamani ɗo ko Sénégal naɓe fof o laamanaki ɗo Fuutankoɓe tan o laamanaki ɗo Layen en tan o laamanaki ɗo wa Ñasen en tan o laamanaki ɗo wa Touba en tan ko Touba fof no Sénégal fof o laamani ɗo ɗum noon hande so tawi hande an hoorema dariɗo hande ensemble aɗa bonna aɗa heela an sottotama leydi est ce que aɗa jogui ɗum fewnude ene hawni an jiɗɗo wonde président de la république a nannama ensemble aɗa heela aɗa bonna mbeɗa sikki on so tawi hande yimɓe fof darima rokkama lefol laamu yo mbat feere jalta leydi ndi de par ce que to fayi to moƴƴani kono ɗum ɗon fof ɓe ponno ko hollude sukaɓe laawol ngol ganda ɗum ɗo ko ɗo yimɓe poti rewde ha yimɓe jettoyto poti yaade to par ce que politique ina hulɓini te hande moɓe mbaddato wawi ɓuuri wawde politique woni président Macky Sall kañum nane waɗi tek
ene liggote ko watto ko fof kañum yaadinaade hen haala aɗa andi weli waddude komo mbaddata ene jaabuma walla mo kaldata ene jaabuma on weli waddude momo mbaddata lijjatanima ene continue wadde gueɗe muɗum ene fiimate junngo muɗum e mandima ɗum noon on ne metti habde woni président Macky Sall ɗum noon ko mbiyanmi tan yimɓe ɗum ɗo fof laamu jarani ɗum ɗo laamu wonko jarani laamu eɗen gandi hande e nder leydi alay sago ma waɗa opposant te leydi sa ala opposant welata il faut ma waɗa opposant te opposant noon so tawi woni opposant aɗa foti rewre lawol kolla yimɓe exemple ɗum ɗo kam janggo e jaam so tawi mi heeɓi leydi ndi ko ni jinmi leydi ndi yaara mais so tawi woni opposant fuɗɗidemo bonnude holto yimɓe payi ane hawni de ko ɗum de woni haala kamɓe kam vraiment ɓe kollirani bon exemple ɓe kolliri ko wiyete ko belenteje e wadde ko weela e haalde ko weela leydi noon so yeehi ha tolnima ɗon eɗen dañatno ɓe ganduɗa ko yimɓe haranteɓe ko nande Mame Abdoul Aziz yo yurmede Allah woni muɗum amin so yeehi ha Sénégal tolnima ɗo henne eɗen jiyatno konko yalta o waɗa discours mo komo ganduɗa hoorema ene wawi réglude Sénégal kono hande SAAW ɗum noon eɗen manquira ɗum eɗen manquira mi wiyani hilifaɓe diine ɓe wonɓe ɗo henne ɓe de timmani de mi wiyani noon mbimi ko eɗen manquira ko waɓe no Mame Abdoul Aziz saabu so yeehin ha Sénégal turnima e nduɗo jibru omo hewno artirde yimɓeɓe o artirde hakkillaji o waajo yimɓeɓe mbiyatmi hande hoto hilifaɓe meɗen diine ɓeɗon ɓe ganduɗa ko ɗiɗon galleji ɓe gummi horoɓe goni kadi holto dañteten waaɓe hono ɓeɗon so tawi hunde ene wone e leydi won fof yo haajam ala hen aɗa andi ɓe mbino sindahuji ɗiɗi ene kaɓa mon fi wi haajam ala hen ɓe rewi habde haaɓe jane duuɗal ɓe jane duuɗal ɓe cumi wuuro foof ɗum noon mbeɗa sikki ene mbaɗi erago halifaɓe meɗen diine ɓe gandanɗa hoorema kamɓe goni tuknargal men kamɓe goni faaro men ko wayni hen so waɗi ɓe gona hen haranteɓe gonga ni hande so tawi an woni kilifa diine a naati hen sukaɓeɓe ko bonɓe needi aɗa ƴette karalle kese ɗe joni ɓe horma ala hay goto hormaki ceerno hay o tengti e dawriyankoɓeɓe hormaki ceerno saabu natata e nder réseaux sociaux e karalle kese ɗe ɓe ƴetto seremɓe est ce que wona ɗum hulɓinde seremɓe wadde no Mame Abdoul Aziz waɗanno ni par ce que Mame Abdoul Aziz en nanɗo ɓe gasata ɗo kono noon est ce que wona kulhuli ɗe ko toon woni monsieur SAAW raki a jarama no fewi raki jimmiren ko ganda ko gueɗel gotel duwuji meɗen halifaɓe meɗen diine guila nden ɓe ɗacci ɗo ha joni nanɗo par ce que so wonano ɗiɗon duwuje halifaɓe meɗen wonɓe ɗo hande nder leydi Sénégal tawno ko Sénégal wonani wayatno tawno ko boni wona tawno en kuɓɓi mais alhamdulillah mais Sénégal ha ila yawmi diini Sénégal huɓata par ce que duwuji mawɓe nan ɗo amin ɗum nde eɗen jiiɗi ɗum duwuji mawɓe nan ɗo SAAW est ce que yebare nde e jooɗade ene kalata hen nde addata ɗum ayiɗen mbiyano ɗum ɗo watta ɗum ɗo watta ko toon paami sa ƴeewi kala dawriyanke ene naata e réseaux sociaux ene haalay kilifa diine ko ganduɗa ɗum ɗo fewani ƴeew battane makko gonga est ce que mo yah non o yahata halifaɓe diine ɓe sa memiɓe wona kamɓe jabotode aɓe jogui jabantoɓe ɓe te kamɓe aussi koɓe donaɓe koɓe jabanaɓe kamɓe hande toɓe tolni hande ɗo e halifagal Allah mabɓe ɓe mbawa jodade hande ɓe kuccite Allah aɓe mbaɗa neɗɗo ko boni aɓe jogui yimɓe ɓe ganda so tawi ceerno ma memama an so tawi ceerno ma tan memama an ma muusa kala ko ganduɗa ma waɗ memɗo ceerno ma o taw ceerno ma ni tinani gonga est ce que faami ɗum noon kala dawriyanke memɗo halifa diine on andu carriére muɗum ko ɗon hayɗi yata haynambo yata ɓatawde hayno ko yata en jiiɗa wadde cité inde kono en jii hen paami won memnoɓe ɗo halifaɓe diine est ce que aɗa nanta ɓe non non a nantataɓe ɗum noon diine o nanɗo e nder leydi Sénégal ha joni e duwuji ɗi nanɗo e nder leydi Sénégal ha joni kono ko ballen mo Allah walli olmo hande olmo Allah walli ko président Macky Sall konko woni ɗo ɗum ko belaɗo e mettaɗo ko président Macky Sall Allah joƴƴini ɗo
ɗum noon so tawi konko Allah joƴƴinɗo ɗum noon en jabrat Allah ndewen caggal président Macky Sall ballen ɗum e gouvernement muɗum surtout homme de confiance makko woni ministre Abdoulaye Daouda Diallo ministre des finances et des budget e dendagal yimɓe ɓe o liggoto min ko ɗum gandumi ko ɗum kadi woni lawol so tawi en mbaɗi ɗum ɗon en mbaɗi ko hani sen mbaɗani ɗum ɗon en mbaɗani ko hani par ce que président Macky Sall goo ko ƴiƴam meɗen ko endam meɗen ko foof meɗen sen balli balluɗen ko pullo sen goppi aussi goppuɗen ko pullo donc yo Allah dandi en woppude leñol meɗen yo Allah dandi en woppude leñol meɗen par ce que hande leñol meɗen hande e nder Fouta hande sa yi hande e nder Fouta e nder 12 ans mo président Macky Sall walla 10 ans mo président Macky Sall laami e nder leydi Sénégal enen Foutankoɓe eɗen poti yettude Allah no fewi surtout ma noon an jeeyaɗo demeɗo so tawi ko demen jeyɗa no fewi eyyi so tawi ko demen jeyɗa an hoorema aɗa andi en laamu président Macky Sall onon oɗon jiiti hen koye mon par ce que gummimi demettimana e en semaine te jaami toon koye toɓo te ko toɓo ngo jaami toon ngo ɗum foof hakko toggatma demet ha jum ko ponnoɗa wadde 2 heures temps 3 heures temps mi sikki koye nder 30 minutes walla 15 minutes mbatta ɗum hay goto wiyani président Macky Sall ɗum ɗon ko développement hay goto wiyani président Macky Sall liggaka est ce que président Macky Sall entourage makko ene liggi président Macky Sall ɗo e Sénégal bilan liggey kam hay goto wiyata président liggaki woni probléme ko baɗe ɗe est ce que baɗe ɗe mi faami to jiɗɗa haalde to min ko mbiyanmi président Macky Sall e seeɗa tan président Macky Sall omo wawi politique to omo andi politique donc kala ko waɗi omo andi pourquoi waɗi noon kono min en tant que gandalam ko rekki kam seeɗa e politique mbiɗa salmina de passage ministre Kalidou Diallo ancien ministre de l'éducation hande kala ko gandumi hande e politique wonko monsieur le ministre Kalidou Diallo hokki kamen seeɗa wonko andini kamen donc peut être noon so tawi président waɗi hunde mini tan ala droit wiide no président ko mbaɗɗa ko fewani mbawi tan ko rewde e ko président waɗi ko kono min de en tant que neɗɗo APR woni bo jeeya e Benno Bokk Yakar mbiɗa sikki hande les membres de fondateur APR e nanɗo wonde ɓe président gila 2009 ha tugganma oɗo ñalawma hande nene goni hen goppani te jaltani ɓen hande ne poti heññede hande e nder gouvernement he tigui par rapport transhumance ɗi ganduɗa ko to darotno hanki e heccangue ne ƴetto président ne haala e président ko boni ko ɓen hande président fooji takkiɗum e sare muɗum te gadda ɗin transhumance hay gagnade e nder commune aji muɗumen gagnatako bon min de so tawi ene mettami ko ɗon tan mettatami seeɗa transhumance ɗi président fodata ne ganduɗa ɗum ɗon hay e nder commune aji muɗumen gagnatako konko noon ko jinnaɗo meɗen ko baaɓe meɗen ko président de la république kono yo ƴeewata ko moƴƴi ko waɗata responsable uji politique nan ɗo anduɓe politique ɓe ganduɗa konko e ɓeɗon puɗɗi ganduɗa goni ko responsable politique APR goni membre de fondateur Benno Bokk Yakar donc yo tinno o watta e ɓeɗon hakkille te ɓen kadi ko mbawi nafdemo ko walla ɓen ko mbawi addandemo ko transhumance ɗi mbawa addandemo ɗum ɗon tigi monsieur SAAW golle ma jooɗi peewi a weltanama konngol ma cakkiringol emo wassuma mbatta e leñol ngol saabu enen dañani ko ɓuuri leñol meɗen gaga ɓornade mo wutte dawrugol e nder pelle fuurankagal ɗi dillata ɗe foof nannuma hen tan ko yidde hoorema e yidde ɗemgal ma e yidde leñol ma konngol ma cakkitingol ko ganduɗa waajo faade e leñol ngol waajo faade e rendo ngo surtout jeunesse o mo ganduɗa e kala saaha ene kewi buɓoyade ɓe naata ɗo potani nadde mbajoɗaɓe no fewi bon konngolam cakkitingol rakki ko cakkittomi haalde so tawi waɗi kam permettre seeɗa tan haade mi haalde konngolam cakkitingol kalame tan koye grand frère am seeɗa tan no konngol ma cakkitingol saabu tamo timmi d' accord donc konngolam cakkitingol ko kalame e la jeunesse eɗen foof eɗen gandi hande kala jiiɗa jeunesse hande woyto tan ko emploi ɗon jinnomi ya artiki jeunesse kala to jiiɗa hande jeunesse woytoto tan ko emploi mais yimɓe kaldu gonga emploi tawatama e suudu ma leli wima arta liggoyo emploi c'est à dire emploi tawatama e suudu maɗa leeli walla aɗa jogui téléphone maɗa ƴeewen emploi Allah wi ko a yaltat ndillaniya sababu
mi tawtuma hen il faut jalta dilaniya sababu ko mi tawtuma hen kono en mbawi wiide eɗen jooɗo e nder cuuɗi meɗen walla e nder galle meɗen chaque fois eɗen gona e réseaux sociaux ji liggey ala ono liggey wodata taw ana yaltani il faut ma jalta ƴeewoya ganda Allah tawtuma hen te gouvernement wona hunde fof wawi wadde gouvernement wona hunde fof wawi wadde hande président Macky Sall hande wonko heewi hande ko waɗe nder leydi he emploi des jeunes ina wayno leydi heddoro noon ko sens goto fof e sens muɗum min to kalantmami ɗo hande 2009 ha joni maɗeme parti est ce que min mi dañi liggey non est ce que mi waɗi hen réclamé non timmiɗemi ɗo min mi waɗi accident mbaɗmi accident koye parti législative 2017 o tan mo dognonomi yani est ce que mbiɗa wadde réclamé non ko yidde woni ɗon ɗum noon ko mbasiytomi sukaɓe ɓe kala jannguɗo ha dañi licence muɗum walla ha dañi bac muɗum yo waɗ déposé to foti wadde déposé ƴeewa wasa wadde découragé tan ne wiya non mbiɗa fada e président ɗum noon président wawa wadde foof enen gandi hande konko woni président du Sénégal mais wonko heewi ko wawa wadde mais c'est président aussi wonko waɗi par ce que kala département o dañi toon ministre o dañi toon député ji o dañi toon DG ji o waɗi ɗumen pour wawa wallude sukaɓe donc ɓeɗon sukaɓe mbaɗa feere ɓe jokkodira e DG ji ɗi walla député ji ɗi walla ministre uji ɗi ɗum noon ko ɗum no wonno kongolam cekkitingol mi salmini dendagal bandiraɓe yeɓiyankoɓe foof mi salmini particulièrement Abdoulaye Daouda Diallo ministre des finances et du budget et grand frère am Samba Kane woni gardiɗo mouvement tout avec monsieur Samba Kane derrière ADD o salminama o juurama o weltanama no fewi responsable politique komin Mbolo Birane jooɗi hande to New York Amérique hande nanɗo e nder leydi Sénégal machallah monsieur SAAW a weltanama no fewi eɗen gandi hande bismiɗen ɗo ko Ousmane SAAW gorko mo jaaba dengle eɗen gandi tigui rigui konko dillat tigui ko wiyete ko banggue dawrugol e nder développement ɗum saabi noon hande invitɗen mo saabu mbiɗen Goobe Jiile e kala saaha toɓɓere nde yadata koye actualité ɗum noon hande narɗen seeɗa e dawrugol wonde wadde kadi waajuji kadi e ɓesguji ɗi wonɓe gandanɗa ɓorniɓe wutteji dawrugol ɓe mbawa tigui darade darde tinde ɓe mbawa kadi darade darde responsable ɓe mbawa kadi hokkude on bon exemple saabu so tawi leydi ala bon exemple ndiɗon leydi yahata hay nokku ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗo min gaddanno on hande Allah jarama on jarama en jetti équipe men Piindi TV foof jetten Combane Ali Fall kamɓe foof en jettiɓe eɗen gandi kadi Thiat Bou Seigne Babacar mo hewno wonde ɗo hen kono en mbimo yo Allah artirmo e dow jaam ɗum noon en mbi bandiraɓe foof merci beaucoup jetten questeur meɗen mo ganduɗa walla Daouda Moussa Dia jettemo no fewi eɗen gandi konkone ko ɓiɗɗo pullo daraniɗo leñol ngol ko ɓiɗɗo pullo tigui jiɗɗo pulago no fewi so tawi ɓiɗɗo pullo waɗi aya forgo ni en walla haalirde poɗe ni yo ɓiɓɓe fulɓe kaal hen e mette mumen yo ɓiɓɓe fulɓe gara jolta hen hujjaji mumen ɗum noon ko c'est à saluer ɗum ɗon en jettiɓe kamɓe foof jetten équipe o foof no hannirta ni ɗum noon Allah jarama on jarama vive la Piindi TV Allah jarama on jarama en jetti kadi invité men disponibilité wonde mo disponible arde notade ko wiyete ko noddago men ɗum ɗon en mbimo merci beaucoup en jettimo no fewi en jarnimo Allah jarama on jarama